en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jameɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu no godal men o aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala jinnaɓe men wurɓe ɓe eɗen mbiya yo duuso ɓooy mayɓe ɓene eɗen mbiya nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala en donima dendagal seranɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawateɓe galleji mumen ɓe hen waddoɓe ummo jotto e rafiji yo Allah rokku afiye adda afiye Allah rokkon jaam hakon cellal ha timma en donima dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hen heeɗo toñaɓe ko takkaɓe nde Allah ɓiltataɓe e ɗiɗon kasuji ɓe mbawa jokkade e hajuji mabɓe en donima dendagal bandiraɓe men ɗanniyankoɓe men tawateɓe Afrique Asie Europe to mbawi wonde foof en donima ɗumen dokɓe laabi e oɗo saaha joni ne gone tufɗe walla ɓe hen ne gone laabi ne doki yo Allah newnan ɗumen taw koye lawol puccugol ɓiliɓe laabi ɓen yo Allah ɓiltu ɗumen jetto e dow jaam fuɗɗiɓe nadde ɓene ɓe hen tawe camp uji Dakkey ɓe hen tawe galle jatigueɓe ɓe hen tawe juuɗe laamu nde Allah newnantaɓe ɓe keeɓa kayitaji ɓe mbawa gollade Allah rokkaɓe kadi musidɓe tedduɓe jawdi ko kewdi labdi taw ko jawdi kotodi allahumma amin anniyankoɓe dono on de dono no fewi ha joni kadi min bassi on ɓe tinnorɗon no fewi kon tinnoɓe ɓeydon tinnare tinnoɗon no fewi to banggue ko addi foof hormaji kuuɗe ɓeyɗe jaɓɓiɗon to gonɗon tinnaɗe e jatigueɓe tinnaɗe e tamadirte tinnaɗe kadi e rewɓe e pele mawɓe walla adiɓe onde tawɗon ton ɓe e wattata hakkillaji men no fewi kadi gandanɗa hoɗo mbawa e to ɗiɗon ga tinande koye kulal haali ha gayni kulal wi ɗanniɗani artisane laami ɗanniɗani artisane laami non so neɗɗo yiiɗi artude laamowo leydi mum so yiiɗi artude wona patron e leydi mum to gonɗa to a wonat binabara a sirguinto noon cirguinɗe no fewi kala ligguey daguiɗo liggoɗe ndentoɗe tan liggueyaji ɗi karmuɗi ndentoɗe liggueyaji ganduɗa ndewani lawol ko wayno guyka ko wayno gandanɗa hoore maɗa yeeyde gueɗe kaɗaɗe ko wayno gandanɗa hoore maɗa liggade liggueyaji tawa yadani e aada men yadani e diine men ko ɗum tan poɗɗo rentade ko heddi ko pop musidɓe tedduɓe kala ligguey neɗɗo yi lawƴude kaake en sarwude en wonde maison de retraité en kala ko neɗɗo wawi gandanɗa hoore maɗa liggade ɓayde waɗi haalis aɗa andi sa liggi waɗanma gartam liggo wolɓe jiiya tan ne ummo caggal leydi ne garta ne dasaɗo otoji wolɓe jiiya to goni caggal leydi ne maha ɗo étage uji wolɓe jiiya to ne goni caggal leydi ne mbaɗi guese mawɗe musidɓe tedduɓe hay goto anda koɓe mbaɗata caggal leydi to goto anda koɓe liggoto to l' essentiel tan ko jomum liggey duuɓi e doole mum liggey mo liggoto wona liggey karmuɗo ko liggey daguiɗo ɗum noon tinɗen no fewi toppiɗe liggueyaji moon tumniɗen no fewi toppiɗe dañal alhamdulillah ko ɗum woni ko nafata en aduna ko ɗum woni kadi ko nafata en e lakara musidɓe tedduɓe nde wonno so neɗɗo dañi ma rewri hen Allah ma jokkiri hen enɗam so neɗɗo dañi ma rewri hen Allah ma jokkiri hen enɗam ɗum noon tinɗen no fewi haɓade basal tinɗen no fewi e haɓade musidɓe tedduɓe mon binnagal sikki ala kala ñande altine musidɗo men sehdi men seeɗa men Cheikh Abdoulaye Sarr ne hewno addande en yewtere buuɗal yurmede ko fati e gandal ceerno Abdoulaye Sarr noon e ɗo saaha joni ko ngoyɗo ɗengal mum tawa kadi ko jaaɗo sufoyde ñebbe eɗen gandi hikka guese nulumaji to e diwan mabɓe o foof waɗi ñebbe machallah jeeri ndi e walo ndi foof e oɗo saaha koye cufgal ñebbe o woni ɗum noon en calminimo de passage eɗen mbiya kadi yo ñebbe ɗe kew ɗum noon
to woni no woniri fof en calminimo en juurimomo en calmini kadi jinnaɓe en calmini ɗum en calmini kadi ɓesgu en calmini dendagal hoddiɓe fof ɗum noon en calminimo de passage en calmini kadi dendagal hettiyankoɓe yewtere men Boɗal Yurmede onon fof on donama enen fof kadi en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina nde wonno neɗɗo kala ko dañi yo yetto Allah neɗɗo kala ko dañi yo yetto Allah kadi julɗo serta walla neɗɗo gurɗo serta yawde tan kono wallahi yo neɗɗo yetto Allah sabu ƴettude konngol gayno konngol ngol déjà ko nawnanede ko yo jomum hen yetto Allah ɗanade fina ene sellira yo jomum yetto Allah sabu eɗen gandi jamma beɗɗo Allah andi no foti yimɓe leeli pinani Allah andi no foti yimɓe leeli pindi e rafiji donki ummati Allah andi no foti yimɓe gandanɗa hoore maɗa finɓe nana jooɗi donki andude to dawi to paayi ɗum noon so neɗɗo Allah rokki ɗum fartange ɗanima ha jamma suttata niwi ɗanima Allah findini ɗum subaka liggey mbawɗa dañde fof a ummima a fayi e liggey maɗa wallahi yetto Allah no fewi yetto Allah no fewi kadi ganda kala ko jawɗa wolmo ɓurɗa sabu so neɗɗo fini tan ƴewa darde mum wiya ko dabɓiɗi a yalti a fotte boof wallahi yetto Allah wolmo ɓurɗa darde ko dañƴa pop an aɗa jogui gandanɗa hoore maɗa cellal ma ha timmi aɗa finde cellal ma hakkille ma ha timmi aɗa ande hoore maɗa aɗa woytoɗo banggue maɗa basal walla aɗa woytoɗo banggue ma a ala to dawɗa walla ala liggey wallahi wolmo donkuɗo hebde gandanɗa homaɗa cellal ma ngal tan wol donkuɗo hebde ɗum wol donkuɗo hebde cellal ma ngal wol joguiɗo liggeyaji ha heewi rafina nanggui ɗum ne ande liggeyaji mumen wol joguiɓe jawdi ha wayno kooce rafina nanggui ɗumen en donki andude holko safrata ɗumen ɗum noon neɗɗo kala ko dañi yo yetto Allah kala ko neɗɗo dañi yo yetto Allah koye nemaji Allah je nema Allah hokkuma pop yettu hen Allah musidɓe tedduɓe kadi yettu Allah Allah ɓeydanma kala altine eɗen kewi addude e yewtere men ko fate gandal ko fate jangde so gandal noon so haalama tan jangde haale jangde noon ne wawi wonde foof e kala fannu jangde ko jangde noon Pulaar ne heewi wiide ko famɗa suura heewa lammina noon eɗen mbiya bandiraɓe men ɓesguji meɗen yo tinno yo toppito jangde ɓe bandiraɓe yo tinno yo toppito sukaɓe no janggiri gande koy kala leñol ngol janggani koko laamete kala leñol ɓurgol janggude kañum e ngol laamotoɓe kala leñol ɓurgol janggude kañum e ngol laamotoɓe sen jii hande wol yimɓe laamu walla wol yimɓe hande patron eɓe enen jooɓa école aji ɓurɗi serde enen jooɓa école aji ɓurɗi serde ne janggina sukaɓe mumen musidɓe tedduɓe ko andude ko ɗon woni investissement moƴƴo neɗɗo wawa wadde investissement ha fota e jangginde ɓesgu muɗum jangde noon mbiɗen ɓe hen mbaɗa ɗi école aji privé ji ɓe hen ƴewan sukaɓe mumen jangde caggal leydi ɓe hen mbaɗa sukaɓe mumen e internat ko hen ɓe goni hen ɓe janggata pop musidɓe tedduɓe ko yidde fewnude ko yidde moƴƴinde gurdameji sukaɓeɓe fof noon jangde fof noon musidɓe tedduɓe jangde fof fuɗɗoto ko nder galle e nder galle o an jinnaɓe an onon jinnaɓe an baba an nene jangde fuɗɗoto koye nder galle jangginen sukaɓe men ko ardi fof jangginen ɓe gandanɗa maɗa andude koye mabɓe jangginen ɓe andude jomiraɗo o cukalel guila ne famɗi yo janggine e peewal cukalel guila ne famɗi wi ɗum yo umo juula cukalel guila ne famɗi janggide ɗum gandanɗa hoore maɗa wol gueɗe moƴƴani ɗe moƴƴani wuppin ɗum cukalel guila ne famɗi janggin ɗum so dañi hunde yo fecce miñum walla yo fecce mawnum cukalel guila ne famɗi janggide ɗum so tawi baba yettima galle walla so tawi koɗo are galle yo ar faye mum salmina ɗum cukalel yo janggine ganduɗa guila ne famɗi musidɓe tedduɓe jogade comportement moƴƴo yo janggine niidi moƴƴiri cukalel yo nehe niidi moƴƴiri neɗɗo noon so nehaka niidi moƴƴiri tan jogoto ko niidi bondi neɗɗo noon so joguima niidi bondi ala ko wawi yaade ala ko wawi ƴewoyde ha feewa hen saabu en jii won école aji jiiya sukaɓe élève aji tawa ko ɓuri ɗumen moƴƴude to banggue hakkillaji wodani weeɓani yiide ko ɓuri ɗumen fertude to banggue hakkillaji weeɓani yiide
mais tawa ne jogui défaut mabɓe ko woni ɗon ko bonnedagal tawa ngel ɗon cukalel ala fof ko ngel foti bonde needi ngel ala respect e jangguinomo ko foti cebdi misalal ene wona to banggue qur'ana to ene wona to banggue école to kono noon ɗum ɓuuri hewde koto banggue musidɓe école aji to nde won noon Abdoulaye El Hadji Oumar de wi kala ne jiiɗa neɗɗo ne babano bamum tawata ko jaam hollaka ba neɗɗo holla neɗɗo babanima bamum tan tawata hollaka ba nde won noon enen holko belsiniɗen walla holko puɗɗen welsinde fotani welsindede gande koye cukalel ko jangguinte qur'ana ko eɗen gandi nden sukaɓe ko adi ken jaaha école kewi nadde d' abord ko qur'ana enen fof ko hen dewɗen jomum jangguinta qur'ana ha gandanɗa homaɗa duuɓi nde fuɗɗo nawede école kadi haysa naati école ñande jippiɗa fof wiyata ya janggoye qur'ana walla ñana janggo hen école fof a wiyata ya janggoye qur'ana saabu eɗen gandi so neɗɗo ari janggude qur'ana ko ardi fof so yettima ñande jettiɗa nde ekkitiɗa ko jonde ekkitiɗa ko jonde mbiyatɗa ko ya hof a yiyata neɗɗo soppino a yiyata neɗɗo jooɗo e chaise a yiyata neɗɗo adda banque jooɗo hen jomum wiyete ko yo jooɗo so jomum jooɗima wiya yo hof so tawi wawa hofade jangguine holno hoforte kofoɗa ha feewa joɗɗa ha feewa ƴetta jungo ma nanago pawa ɗum e dow bohal maɗa e dow ha yetto hofuru jungo ngo e fawa e dow alluwal walla ngo e jungo tambo alluwal jungo heddi jungo ñamo ngo mbiyeɗa ya tam peɗeli gandanɗa hoore maɗa peɗeli nayyi ɗi wattore joyi jofortu ndu musidɓe tedduɓe ko ndun jofortoɗa ayi ɗo tan déjà ko jangde woni ɗo ko jangde mawde woni ɗo tan déjà ko jangde mawde woni ɗo henenne ko ardi fof ko wiyata ya hofde ko needi gonda ko jangguinede needi hofade nde tan gonda ko jangguinede needi hofade nde gonda ko jangguinede so tawi neɗɗo ne juula ko ni hoforto tama peɗeli nayyi ɗi hetto yo jofortu ndu portandu ayi ɗo tan déjà ko wiide andinde jomum wonde ko ashhadu an la ilaha illallah deweteɗo ala so wona Allah jomum feɗen mum ko ndun feɗen jofirte ko ndun jomum jangguinirte musidɓe tedduɓe so tawi jomum wawa hofde peɗeli jangguine holno peɗeli hofirte ha wawi noon ƴetta feɗendu ene joforo eɗen gandi kadi so neɗɗo hofima sene juula so juuli sene waɗa baqiyatu ko ndun hokkufede waɗata ɗo déjà ko éducation no aɗa holle needi aɗa holle no jangguirta qur'ana aɗa holle kadi holno juldirta en jii hande hewɓe surtout ɓe dawani de qur'ana hande en jii hay sen juula mbawa hofade hayso kofima kofugol mal fewata ɗum noon musidɓe tedduɓe ngel ɗon cukalel to banggue qur'ana o ngel holle to banggue needi ngel holle to banggue needi ngel kofgol pewgol ngel jooɗiro noon gandanɗa homaɗa fodde heure ji ɗiɗi fodde eɗen gandi on janggo e jaam hayso woni wirdiyanke woni tijaniyanke loba wirdu mbaɗo fof sene wirdoya hankkadi ne wawi joɗade ko juuti tawa to banggue wirde ne wawi wirdude par ce que gueɗe ne famɗi jangguinama ɗum kono foof de ganden jangde mawde nde walla jangde école fondamental biyete école ɓiɗo ko galle fuɗɗoto musidɓe tedduɓe ne hen sukaɓe comportement moƴƴo cukalel so nehama needi moƴƴiri joguima comportement moƴƴo jomum andinama huy ko moƴƴani andinama fenade ne harmi andinama nafigagal waɗaka barke andinama jokkere enɗam woni ko dañi foof yo fecce miñum walla yo fecce mawnum andinede hoto haaɓe musidɓe tedduɓe ngel ɗon cukalel ko nder galle ɗum ɗo ko nder galle jomum jangguinte école aji walla jangde woodi koye nokkuji tati suka ene waɗa jangde mum e nder nokkuji tati nokku gadano o ko nder galle nokku ɗiɗaɓo ko to duɗal wona école walla to ceerno ma jangguinowo qur'ana e nokku tataw o koye dingiral ɗeɗo gueɗe tati pinal ne heeɓe hen gandal ne heeɓe hen jangde ne jangge hen e nder galle ɗum waɗi mi kala saaha jewte men alarba mbaɗi wiya jinnaɓe yo gandu yo jogo comportement ji moƴƴi e nder galle he kala jinnaɗo joguiɗo comportement moƴƴo sukaɓe ne daara gonɗa ko jangguindeɓe kala jinnaɗo joguiɗo comportement bonɗo e nder galle sukaɓe daara gonɗa ko jangguindeɓe ɗum noon ɓaade gonɗa ko jangguinde e nder galle ko mbawɗa wadde foof jangguinde noon fittani tan wi A walla wi B ala jangguinde ko yiide neɗɗo ne waɗa ko moƴƴi walla kala ko sukaɓe jiiɗen mbaɗa musidɓe gonɗe ko jangguindeɓe so tawi cukalel yi gandanɗa hoore maɗa baaba ko nder galle woni so yettima ɓortata wuttima heddo reedu miiru
no gay babiraɓe mbaɗata ni cukalel so yettima ɓarta wettumum ɓeddo kay doyredu meru so tawi gandanɗa hoore maɗa cukalel yi baba ko ha fof yiyata kene simmo ƴeewe sukaɓe saaha weddata sigirata cukalel ƴetta sikka wona simmade so tawi gandanɗa hoore maɗa cukalel yi ko baba wona koye ficcude carte e nder galle saaha fof so ngel yi carte ngel wona hoccude ngel fijira carte ɗe so tawi cukalel yi gandanɗa kala mbimi comportement mo mbatten gande koye sukaɓe woni koye darde rewɓe aussi c'est la même chose rewɓe aussi c'est la même chose ha tengti noon éducation fof kadi ɓuuri moƴƴude ko éducation musidɓe tedduɓe ono rewɓe bandiraɓe rewɓe ono rewɓe jinnaɓe bandiraɓe rewɓe nde wonnoon ɓiɗɗo debbo so tawi ne haka niide moƴƴude nder galle o resata o ronka jogade comportement moƴƴo o ronka joɗade e suudu makko kadi fof to arta e felore hewde felore ne waɗi banggueji pop kono noon felore ɓuuri waɗde felore ko yummiraɓe saabu so debbo resama e galle ari debbo o tawama wawa sagginde ko yummiraɗo o felete jangguinanimo debbo so tawama so wuppi laaɓata walla wawa wuppude ko jinnaɗo felete wiyata ko jinnaɗo jangguinanimo so tawi debbo gandanɗa mo wawa pasde wiyete ko jinnaɗo o jangguinanimo so tawi debbo wawa fittude wiyete ko jinnaɗo makko jangguinani jina debbo jangguinanimo e ɗeɗo gueɗe pop kadi musidɓe tedduɓe eɗen gandi so tawi debbo wawal gueɗe surtout ko fati ndefu en wawa ko fati laaɓal en hayso resama jogo wawa mi wiyata resatake de kono hayso resama wawata ɓoyde dewgal mum walla hayso ɓooyi hen ronka fewnitade hayso ɓooyi hen ronka fewnitade dewgal mum heddo gorko ƴeewoyta ko debbo laaɓɗo gorko ƴeewoyta ko debbo bawɗo sagginde gorko ƴeewoyta ko debbo bawɗo gueɗe baɗi noon e baɗi noon ɗum noon tinnoɗen jangguinen sukaɓe meɗen e comportement moƴƴo ni hen sukaɓe men neɗo cukalel noon firtani tan ƴettude sawru mum aɗa fiya walla ƴettude karawas aɗa fiya ala cukalel kala no nehira ko noon so tawi a nehiri cukalel maɗa ko ɓoggol tan ko karawas tan pirta ɗum musidɓe tedduɓe kala ñande fiyani ngel walla ngel fiya ngel watta ko moƴƴi ɗum noon nede firtani tan piggal yataw kay ganduɗa waɗi feere foof a ronki yo won dernier recours piggal yo won dernier recours nede cukalel gandanɗa hoore maɗa yo wonto banggue comportement yo wonto banggue haala taw koye newuya kalana ɓinguel maɗa neha ɗum kadi nehata ɓinguel maɗa ko gila hunde nde yo jogoto appitite gila hunde nde ɗum nani cukalel nehe so hoɓɓe gaari e galle yo deƴƴu yo kollu needi wona ɗaccude ha hoɓɓe gara wiya sukaɓe uste gulali mon ndi yoɓe deƴƴe cukalel jangguinte yo salmin hoɓɓe ko gila hoɓɓe garani wona ɗaccude ha hoɓɓe gara e galle walla ha jinnaɓe gara e galle mbiya an arta cammina bamma walla arta cammina goggo ma walla arta cammina kawmaɗa jangguin ɓiye guila ɗum waɗani so tawi neɗɗo ari e galle ɓinguel ma ari salminani ɗum ko a wiyat ɗum an kam holko mbinumami wona wima so neɗɗo ari e garde il faut avoir l'habitude ya salmin ɗum jettoɗa cammina ɗum e nehuya so tawi yimɓe gari aɗa gona e salon mawɗo ari joddima e bamma walla joddima nene moon paate nder suudu moon jangguina ɗumen ɗum wona ɗaccude ha yimɓe gara mbiya ummo ɗon jeeya nder suudu ma walla ummoɗe ɗon min jewta ala kala nerduɗa cukalel nguel mbimi ƴeewe tan hay brossage finde tan ƴettude brosse mum e brosse o so tawi tan waɗino ɓinguel ma laabi ɗiɗi kala finɗa subaka aɗa finduma aɗa brosse o ne brosse o darma hankkadi wattat hayso idinama finde so ummi tan feet koye brosse mum ƴetta brosse mum brosse yo par ce que jangguinama ndi needi sa finde wowi ɓinguel maɗa kala pinɗa yo ummu sene juula juula takkuma sara ma juulta e muɗum walla sa funo yiyat jama mbiya ɗum ar jaaden sa jaaha jama jaadon ma yi ma joyi kala nde waktu yoni hayso ala ɗon ummoto juula walla kala nde waktu yoni so tawi no wawi yaade jama yaha faye jama par ce que ko din needi ndi neha ɗum noon ne hen sukaɓe needi moƴƴiri so tawi ɓe jeehi janggoyde Qouranul Karim o ceerno o tawa ɓe neehi hunde foof e aduna needi ɓuuri hunde pop e aduna ko needi ɓuuri neɗɗo ko wawi jogade gandal foof so tawi ala needi ko zéro neɗɗo ko wawi jogade jawdi foof so tawi o ala gandu ala needi ko zéro ɗum noon musidɓe tedduɓe needi noon kaƴo bindete guila kecce leggal ɓuccitte guila keccal wona ɗaccude ha leggal yoora mbiya aɗa ɓucco ɗum sa aɗa ɓucco tan heɗat ɗum noon nehen sukaɓe guila bas âge guila ɓe pamɗi nehen ɓe needi moƴƴiri jangguinen jang comportement moƴƴo soɓe jeehi janggoyde Qur'ana sernaɓe tesko e mabɓe koɓe nehiɓe koɓe ɗoftiɓe neɗɗo so ɗoftaki jinnaɗo mum wawa ɗoftade goɗɗo neɗɗo to nehaki e nder jeese jinnaɗo wawa nehade banggue goɗɗo wawi hultude kono wawa nehade ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi o yeehi to école o setto e makko ko nehiɗo
so tawi o yeehi janngoyde meccal janngoɓe meccal jannginowo meccal o setto e makko o nehiiɗo ene walla c'est très important ene walla no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi hay sinno ko baŋnge arme nehima ko wiyete discipline hay ɗum ne walla sabu en jiiwol yimɓe ene gone arme ne poori ne cuusi kono ñande fof koko mbaɗa punition ñande fof koko pina ñande fof koko pooga ñande fof koko pooga walla taw jomum ne foori ne foti heɓde grade ronka heɓde grade mum par ce que bonnedagal mum walla comportement mum moƴƴani kala saaha koko haɓete so hokkama des ordres salo exécute so yeehi permission wasa artude walla yaaha saaha taw ƴettani permission jomum ronka avance de banggue grade uji mum banggue martabuji mum taw ko needi ni woni ko moƴƴani ɗum noon sa ƴeewi taw ko guila bas âge guila famɗito ɗum musidɓe tedduɓe tinnoɗen jangginen sukaɓeɓe needi jangginen ɓe comportement moƴƴo jangginen ɓe gurdam moƴƴam jangginen ɓe peewal jangginen ɓe peewal cukalel yo janggine haalde gonga gueɗe kewɗe noon musidɓe tedduɓe ko gueɗe aray bonen aray sukaɓe men ko enen goni responsable enen goni responsable so tawi ha tengti noon saaha kadi to banggue rewɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa an a yalti debbo arti a namdima ɓinguel ma holko kewe galle walla holko goggo ma haali walla holko nene ma wi walla a yi suudu mum a wi holko kayren kalanno to walla holko garda ɗon gonɗa koye jangginde ɓiye naafigagal gonɗa koye jangginde ɓiye fenade so tawi ɓinguel maɗa ne wone galle woodi ko wujji a yiiɗum yi weccade maɗa walla ƴetti kalis maɗa wujji a wi a yiiɗa haalde guila wiyede ɓiye ande ɓiye ko gujjo aɗa nehir ɗum ko guyka aɗa nehir ɗum guyka aɗa nehir ɗum guy so ɓooyi musidɓe teddo wujjanma ko temedere so ɓooyi ma wujjan ujunere tubakoɓe kaali gayni mbi celui qui vole en bœuf walla celui qui vole en neuf volera en bœuf kala gujjuɗo ɓoccode so ɓooyi ko wujjoto ngaari ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓinguel maɗa hoto janggi ɗum guyka ɓinguel ma hoto janggi ɗum nafgagal woni ɓinguel ma hoto janggi ɗum guyka kilay law so tawi a yi janggin ɗum hoto ƴettu neɗɗo hoto ƴettu ko rokkaka janggin ɗum hoto ƴettu ko rokkaka kala no jiiɗa mbuɗu no fawi so tawi a rokkaka hoto mem hol sukaɓe alhamdulillah nana e galleji ala pop no mbawɗa wadde ha ƴetta mbuɗu gurta ko mbuɗu bammumen kanjara noon joddi tabal kono memata jomum ne hendi needi so tawi jomum memani mo ƴettani mbuɗu bamum mo ƴettani bujjoyi nene mum mo ƴettani bus sappo kaw mum on eɗen gandi ƴettata bus sappo ko janani cukalel yo nehe so tawi gandanɗa hoore maɗa hoto no ƴettuka ko janani cukalel nehe hoto ñagoto kalis won sukaɓe eɗen gandi so tawi tan a yettima galle jeeɗaki hen ɓayta so ɓay noon ko kaw rokkam temedere kaw rokkam bus sappo kaw rokkam 100 ayi musidɓe tedduɓe ko jangguinede ko jogade ko wasde jogade comportement moƴƴo so ɓinguel ma a yi ɓinguel ma waɗi on comportement a ɗacci ha koɗo yeehi walla ha on yeehi nanguel mbaɗaguel punition hulwinguel wiguel ko sa suwa la dernière fois so guel watti gongel a yi change punition tawi ko avertissement wonno carton rouge jaune wattanguel carton rouge mbaɗaguel punition kaɗaguel ñagade kaɗaguel jogade on comportement ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe nede sukaɓe nede moƴƴiri hande eɗen fof jii hande aduna ono wayi enen fof en jii hande aduna ono wayi enen jii fof en jii hande ɓesguji nguni wayi ƴeeweɓe hande aduna o ƴeewo comportement hande ƴeewe hande saaha jooɗoto miijoɗa oɗo aduna hande holto yimɓe paayi ete hande ɓeɗo sukaɓe fof hande bonɓe fof ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe waji goto o wino ɗiɗo yornaji ɓeɗo pabiraɓe ɓeɗo sakataɓe yornoɓe partulaŋaji mo jiiɗa fof kutol mum wone bool mo jiiɗa fof tubana yora o yi pourtant kamɓe fof jibiniɓe ko tubaji moƴƴi noon jibini ɗiɗo tubaji joroji kamɓe tubaji joroji ɗi janggo holkoɓe jogori jibinoyde wallahi ɗum ne foti miijade hande enen hande oɗo comportement hande oɗo génération mo yimɓe goni hande o ete ko moƴƴuɓe jibini en ko timmuɓe jibini en ƴeewe ko jibinɗen hande ko jibinɗen hande ko holko jogori jibinoyde hande ƴeewe sukaɓe rewɓe ƴeewe comportement jogui ƴeewe no mbayi yorde guite mo jiiɗa pop ɓuuri goɗɗo mo jiiɗa pop hay tenkere yande jeegue kañum ɓuuri tijorde guite kañum ɓuuri gandanɗa maɗa gartidinde hullata hersata ƴeñƴotako soit réseaux sociaux soit gandanɗa hoore maɗa e kewuji soit e bedda soit e auto to jiiɗa ɗum pop mo jiiɗa pop ɓuuri goɗɗo yorde guite ta ƴeewi taw nene muɗum suusa hay darde yimɓe yumum meeɗa haalde konngol bonngol tawa kañum ɓuuri aduna Allah fof yorde guite bandiraɓe musidɓe holto paaɗen ko ɓuuri hewde noon mbimi musidɓe tedduɓe ko bewnude so ɓiyum puɗar toon haali ha gayni de puɗar wi kala badɗo ɓiyum commandant wallay ma ɓiyo namde impôt kala badɗo ɓiyum commandant ma ɓiyo namde impôt firti ko kala bewnude ɓiyum walla bewre ɓiyo janggo ma woyni
ɓiye o jangol wal bewre bewontamo saarnaki janggo ma woyne ɗum noon ko neɗɗo yiɗi ɓiyum ko pop yo jew yo neehi ɓiyum woni yidde ɓiyum noon ko needi ɗum weeɓani noon hannde holko sadi ɗum webde hannde gandanɗa mala ko ɓuuri yewde men kala dañi ɓinguel gorel innirta ko bamum kala dañi ɓinguel dewel innirta ko nene mum kala dañi ɓinguel gorel innira bamum walla so dañi gongel innira gandanɗa hoore maɗa ceerno muɗum so tawi noon ɓiɗɗo a inniri bamma saɗa nodduɗo mbiyata ko baba aɗa andi aɗa hersa wiide baba cakke morlete de aɗa hersa wiide baba somi nanguima de mi nawata lakara ɓaade ko baba mbiɗa a inniri ceerno maɗa wol korsa wol jurum wol korsa joguiɗa e ceerno ma wol teddugal joguiɗa e ceerno ma aɗa andi guel ɗo ɓinguel ma wod ni ko kulla wadde ɗum haalde ɓuuri ala ko haali wiide aɗa feewi walla goɗɗum hande moni pop gandanɗa hoore maɗa yimɓe foof gondi papa pul mo jiiɗa foof ɓuuri goɗɗon yidde gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo hande hay ko rewɓe nehata ko sukaɓeɓe ko rewɓe nehata sukaɓeɓe worɓe nehata ɗum adan ko sukaɓe ana ko rewɓe ɓuuri yidde sukaɓe ɓuuri yidde ɓesguji ɗi kono hande musidɓe tedduɓe ko worɓeɓe ko rewɓeɓe ɓuuri wawde neede sukaɓeɓe sukaɓeɓe ɓuuri hulde ko yummiraɓeɓe bongal piyataɓe e mamɓe mo yummira andade foof natata leydi kono ƴeewe babiraɓeɓe hande ɓinguel foof hande sikkata guƴum bammum ƴeewa hayto banggue téléphone ngaji hayto banggue téléphone ngaji babiraɓeɓe ɓe ɓuuri wawde hebde fijirde par rapport téléphone ngaji yummiraɓeɓe hande kala cukalel gandanɗa hoore maɗa baba naati galle ala haaju nene jogui haaju koye baba hayso mbimi hayso ko cukkalel bebbeyel hayso ko guel suwa entene muyne wel hande so woyi tan so baba ƴetti ɗum deƴƴat hande babiraɓe ɓuuri sukaɓe ɓuuri wadde attaché babiraɓe ɓuuri yidde sukaɓe ɓuuri wonde mo jiiɗa fande papa pul mo jiiɗa pop hande ko papa pul ɗum noon musidɓe tedduɓe hol guilli noon jiɗata ɓinguel maɗa hol korsa mbatta ɓinguel maɗa ɗum saabu hande on ka joggo ko ɗum wol certain éducation waɗa hunde gaña fiiɗe ɗum walla fiya mettina waɗa ko boni gonda dara aɗa jala awi ko cukalel tan ma mawnu mbimi kaaƴe bindete guila kecce guel comportement mo noon guille jiɗɗa dokkuɗa guel e cukalel e on comportement mo mbaɗɗa e maggel guel jogo comportement bonɗo guel ne wawi jogo bewre ha janggo e jaam bewre nde so guel yeehi école en jii sukaɓe hande so mbaddama école en détour tan ƴetta kayit mumen jalta en jii sukaɓe hande so mbadde ceerno en détour tan ƴetta alluwa mumen ƴetta mbiya ne jalta walla ɗum noon foof musidɓe tedduɓe ko needi e guila nder galle to ko ɗum waɗi no wiite needi pop musidɓe tedduɓe premier éducation walla premier école koye nder galle premier école koye nder galle premier école koye nder galle jangguinen sukaɓe men comportement moƴƴo jangguinen men needi moƴƴiri toppirɗen kadi sukaɓe men no janguiri teppirɗen sukaɓe men no janguiri foof noon kala ko neɗɗo suuɓi ɓinguel muɗum tinnoɗen yo won gonga e meɗen tigui tigui so tawi a décidi ɓe yo janggo qur'ana toppitomo no janguira qur'ana toppitomo no janguira qur'ana toppito ceerno makko e kala saaha ƴeewa no guel janguirta ni tinnoɗa ƴeewa no guel janguirta ni gande koye hande gandanɗa homade walla ko yimɓe mbaɗata so jeeji joni hande mahadaraji ɗi walla mahadaraji hande walla koye daara moderne uji ko yoɓete no école privé yoɓirte ni ko toon janguinta cukalel maɗa taw wol ceerno nani ga jangde laslinde jangde aadiyanka aadi o ɓinguel ma jangga toon gandanɗa homaɗa ñande dépose ɗa guel yeeso ceerno ñande mbayroɗa guel ñande dépose ɗa yeeso ceerno ñande mbayroɗa guel taw ɓiye gonɗo mahadara to kala lewru ka joɓowo ka joɓɗo guel tini maggel ka joɓowo ko guel ñaami ka joɓowo ko guel yari ka fof ko kaɓaten facturation ƴeewe sukaɓe janggoɓe école aji ɗi pinɗa foof walla bali battere yontere fof ka codde cugui ɓinguel ma comci laaɓɗi ka jiɗɗo ganduɗa sene yaaha école ma dokka ɗum temedere temeɗe ɗiɗi ko ñaami 10 heures ɓe hen sene janggoyama mbaɗe auto ji déposé école ɓe hen nan luwana taxi ji holko saabi qur'ana on en dokkata ɗum valeur to banggue janggugol sukaɓe men ɓe ko ɗum valeur noon ko cukalel ma koltina ɗum ha tolta toppirɗa ceerno ono jangguinirta cukalel guel kadi gandi toon barke o woni barke nelaɗo toon barke o woni min wi hande ƴeewe sernaɓe hande wiyeteɓe ko joom gande ɓe ƴeewe sernaɓe hande wiyeteɓe joom martabe ɓe fof ko hufinoɓe yeeso ceerno fof ko joɗinoɓe leydi fof ko huɓɓinoɓe jeygue hande ƴeewe a yiiya neɗɗo mi wiyatama walla yaltuɓe hande e mahadaraji walla yaltuɓe hande e école aji moderne tawa jomum jogui ko logement jomum yoɓat par mois ƴeewe hande gande ɗe no mbayi mo jiiɗa pop hande hoore wi muccat gandal taw ko haali fof ko canti feccere mabɓe
mi jiiɗa pop hoore ne wi muccet gandal taw ko haali fof ko cemti mo jiiɗa fof ne jogi hoore wi muccet gandal taw gandanɗa homaɗa sa fotte muɗum cikkata gandanɗa a andata ni ko gandu ko barke kuule fof ko ala barke musidɓe tedduɓe waɗani fewani ɗum noon tinɗen haɓa ko heddi seeɗa e guri men ko heddi seeɗa e nokkuji men ɗo ko fati e duuɗi men ala sernaɓe jangguinoɓe tinnoɗen toppiɗen sukaɓe janggoɓe qur'ana ɓe toppiɗen sernaɓe ɓe ɗo saaha joni ko saaha dabbude wona tinnoɗen association ngaji ɗi goodi kalisaji ɗi goodi keesuji mbi muccata kalisaji tinnoɗen e kala saaha toppiɗen sukaɓe men janggoɓe qur'ana ɓe toppiɗen sernaɓe ɓe toppiɗen sernaɓe ɓe jangguinoɓe ɓe joom duuɗi en ɓe nana woppi haajuma hammum foof enen en ɗanniɓe ene goni e bureau ji men kañumen nanade guure so tawi inde kañum innirta so tawi ko ganduɗa mayɗo kañumen ubbata so tawi ko juulo kañumen julnata sukaɓe men kañumen jangguinta tinnoɗen musidɓe to mbatten ɓe hakkillaji ganden ko rôle mawɗo ɓe jouata e guure jangguinoɓe sukaɓe men ɓe toppitoɗen ɓe toppiɗen sukaɓe ɓe toppiɗen sukaɓe jonen almuɓe qur'ana ɓe jonnen duuɗe ɗe ko ɗum woni ko nafata hen aduna ɗum woni kadi ko nafata en lakara jangguinen sukaɓe jangde moƴƴere so tawi ko école mbaɗɗa ɓinguel maɗa toppir ɗum no guel janggiri jangde moƴƴere so tawi ko meccal toppito guel no guel janggiri meccal maggal tigui tigui bandaguel ngel foti sukaɗum pop guel jangga meccal magguel ha guel ɗiggina guel wasa wiide e guel yaaha guel waɗoya débrouillé hande e jinnuɗo janggal meccal tan hande ko maçon jomum wawa wadde ɓalal joni fini jalaw mo gandanɗa walla wawi wadde fos fini jam wiya ko maçon pele halfini étage uji jamma ñalawma ji étage uji murɓo e leydi jamma ñalawma ɗon ji étage uji jana yimɓe jamma ñalawma ɗon ji building ji ɗakkitoɗo jana yimɓe ko wasde janggude ha ɗiggina wasde respectude no norme andude ndeɗo huuɓere holko foti tambade andude ndeɗo huuɓere holko foti jogade ɗum andude dosage ciment andude walla jamɗi poɗɗo yaade est ce que ko feere 10 walla ko feere 12 fof ko gandal musidɓe tedduɓe so tawi jomum janggani jangde moƴƴere janggani ha timmi jomum ko débrouilleur ƴeewe hande kala jiɗɗo made gandanɗa made moƴƴiri ma jehen gaddu hen hoddiɓe men ha gaddu hen jolfuɓe walla gaddu hen babarankoɓe walla gaddu hen hettuɓe holko saabi ɗum ko wasde rewde gandanɗa walla meccal ngal eɗen keeñi jomum janggi tawi yaragal tan wawi ɗakkude parentéje tan wawi wadde ɗum ɗo wawi borsude wiya ne waɗa uddita atelier muɗum jahani tawa jangguinomo duwanakima jaaha tawa jangguinomo duwanakima sa waɗi mécanicien seeɗa tan ha watti gandanɗa maɗa so auto so roulement mum hiiɗi aɗa changer roulement sikka hankkadi a woni mécanicien plein mbiya aɗa uddita garage maɗa walla débrouille banggue maɗa tawa ni a duwanaka kadi holto gandal ma heɓani ɗum noon musidɓe tedduɓe école c'est la même chose janggude seeɗa foof wiyane yana waɗoya école privé wadde jangguinde école privé walla ne ƴeewa ganduɗa wadde secrétaire taw calɗen janggude jangde moƴƴere toppiɗen sukaɓeɓe no janggiri jangde moƴƴere taw kadi wona jangkinade ko jangguide tigui tigui neɗɗo kala kene waɗa yo wone gonga muɗum hay soko course mbaɗeteɗa sallo daɗede won yeeso ɗum noon musidɓe tedduɓe jangginen sukaɓeɓe jangde taw ko jangde tigui tigui so meccal so qur'ana so français so arabe kala ko neɗɗo jangginde ɓe yo tinno yo janggi ɗum tigui tigui jangga ɗum gonga e gonga ganden koye musidɓe tedduɓe kala mo janggani kala leñol ngol janggani koko laamete kala leñol ngol janggani ko laamete neɗɗo ko mbawɗa jogade e ngaalu ko foof ta janggani janggude ñamata kaake maɗa saabu mo holto jawdi ma heɓata ma ƴeew comptable holto jawdi ma heɓa ma ƴeew comptable o a yoɓatmo so welama wawi détourne kalis ma wawi funde banggue binduɗe foof ɗum noon tinɗen janggen kadi jangde yawtata guila e mboto ha e kasanke jangde yawtata tinnen janggen wawde windude janggen wawde janggude tinɗen janggen neɗɗo ko hunde foof boni foof kay ko mbawɗa windude mi haali ñanden hande foof ko bindol hande ko bindol sa yi aéroport ma mbaɗa formalité hande hay mayɗo ma wane kayit certificat de décès sa yi hôpital hande ma waɗo kalduɗa hay goto jabata koma walla mo namdiɗa foof mbiɗa to haalama banggue jaaha tawana toon jiɗɗa yaade so tawi aɗa janggude hande sa darima hôpital kala to nokku jiɗɗa yaade ma yini winda hen tawi koto banggue sukaɓe cafete ma yini winda to banggue noppi cafete ma yini to banggue ma ɓe ubbate morgo ma yi to moftere ma yi ɗum noon bandiraɓe musidɓam tedduɓe tinnen janggen wawɓe janggude qur'ana yo janggo qur'ana wawɓe janggude français yo janggo français wawɓe janggude arabe yo janggo arabe wawɓe janggude qur'ana yo janggo qur'ana wawɓe janggude sarkulere yo janggo kadi neɗɗo kala ko mbawɗa janggude tinno janggo ɗemgal maɗa sa ronkani
kala ko mbawɗa jangude ɗemgal maɗa. Ndiaye Saydou Amadou yo Allah junu balɗe makko o wi woni human bindi o ko wona mo yiyata bindi ko ala ko mo yiyata bindi e ɗemgal muɗum. sa yiɗi moɗa dictionnaire anglais français anglais, so tawi kay gandanɗa homa ɗemgal ma a wawa windude haydara ɗemgal maɗa, so ɗemgal ma windama a wawa jangude, musidɓe tedduɓe ka human bindi. ɗum noon tinnoɗen callen wonde human bindiji. ko neɗɗo jangi fof yo jangu ɗemgal mum, ko neɗɗo jangi fof yo jangu ɗemgal muɗum. kadi so tawi tan a jangi ɗemgal maɗa musidɓe tedduɓe, hande kala bawɗo windude pular walla bawɗo jangude pular, so hunde windama e français on wawi jangude. aɗa wawi windude français walla aɗa wawi windude pular walla windude pular, sa yi hôpital a yini winda pédiatrie tan ma wi ma jangu pédiatrie. winda morgo a hijji ma sana sa hijji tan anda ko ɗo ko morgo toon paɗa. ɗum noon bandiraɓe suɓi a yiɗi windude inde maɗa a windat, paɗa ko Dakar, aɗa ummino aɗa fayi Dakar, a wiyama holto wiide, a jiime kayit ma windu Dakar, ala windu Dakar. sa yeehi banque aɗa wiide wirtude kalis ma, a wi waɗa versement, waɗa windi inde maɗa, a wi wadde moftiri, aɗa windude. ɗum noon tinɗa kadi hande hayso meccal mbimi, hay meccal hande kala mo wawa jangude mo wawa windu wawa wadde meccal, saabu hande fof ko bindol. sa waɗa menuisier il faut mbawa calcul, mbawa géométrie, mbawa mesurde binda. hande mécanique auto ji ko électrique fof ko gandanɗa hoore maɗa ko bindi. saaha ma jaaha ordinateur, saaha ma ƴeewa référence uji PC fof, so tawi waɗa karo ma ƴetta mesuraji. hande hay so dadima wannam karo wiyama wadde defi huɓere, saɗa maha huɓere joomum wadde defi, il faut kala holno foti birkaji timmata ɓalɗe, holno foti birka so tonde ciment, fof calcul, fof ko defi. neɗɗo joni so tawi waɗi plan maɗa so hawre janguɗo maçon janguɗo o waɗanma joni bilan, o haalama no foti birkaji coppoɗa sohlude. hay so manki ko seeɗa wonata walla hay so ɓurti ko seeɗa wonata, o haalama no foti feere uji mbatta hen, mo andi barigal feere no foti feere uji goni, omo andi feere fof combien de métre uji woni hen. musidɓe tedduɓe gande hande fof ko neɗɗo wawi jangude, kala ko neɗɗo wawi wadde meccal ma yaada e jangde, ma yaada e wawde windude, ma yaada e wawde windude. meccal mbawɗa fof hande musidɓe tedduɓe ma mbawa windude. ɗum noon tinɗen windude noon ko jiɗɗa fof windu. sa yiɗi binda chinois, sa yiɗi binda anglais, sa yiɗi binda sarhule, sa yiɗi binda pular, kono wawa windude tan. ɓuuri bonde fof komi wawa windude haydara walla kala ko winda mi wawa jangude. ɗum noon ko musiba ko jaaya, kadi en poti ummade oɗon aduna hande, saabu hande jangde no weeɓi. sa welama gona galle mon neɗɗo janguinma pular ha mbawa windude tawa meeɗa yiide ɗum, tawa ni anda hoto jeeya. sa welama jangga français tawa a meeɗa, hande foof no woodi. hande sa yeehi so alpha google kala ko jiɗɗa andude ma andu. duuɗi pular no goodi, kuuɗe français no goodi, duuɗi qur'an no goodi, diine no woodi. hande kala ko neɗɗo yiɗi andude musidɓe tedduɓe ne anda, e ballal Allah e ballal ɗiɗo réseaux sociaux e ballal internet. non hande mataw neɗɗo hokkata ko paris tan, kono kala ko neɗɗo waɗa jangude hande ene wawi jangude. ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe banggue gandal mbiɗen ko heewa ko famɗa suura heewa lammina. ɗum noon tinnuɗen kam ko sen dañani lamade hen kam yon cuuro hen, sen dañani lamade hen tinɗen cuuren hen, tinɗen musidɓe tedduɓe cuuruɗen hen. buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña windere feeña ɓataki bindaɗo, ɓataki buuɗal yurmede ñande altine 23 lewru décembre woni bowte hitande ujunnaje 2024 e sowtol musidɗo mon seeri mon Rady Abouba. yo jaam Allah ñallen